هو للخلق رحمة واسفا صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة واسفا يا رسول الله صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة واسفا صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة يا رسول الله كيف ترك رقيك الأنبياء يا سماء المدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا القطب المكتوم أحمد بن محمد ɓiɓɓe julɓe to ngoni kala e dow leydi he. so ɗum ɓenni aljuma ɓennuɗo o en gardino e nabiyullahi ibrahim hakkunde makko e baabiraɗo o e hakkunde makko e namaruud haa ɓe jettodiri hankadi luural yani hakkunde maɓɓe haala kewi hakkunde maɓɓe. luural kanko wiideɓe allah ko gooto ko kesum e maɓɓe, kanko luural wiideɓe allahji ene keewi ko kesum e makko. kanko mo taga o andi allah ko gooto, kamɓe noon eɓe ngoni e sirku, ɓe jaɓani allah ko gooto. ɗum waɗi luural hakkunde maɓɓe. ɓe mbimo ibraahiima a ji'tana bil haq, an kam ko mbiyatamin allah ko gonga ko gonga e ma, walla am anta min allaahibina, gonɗa koye yano. ibrahima accen joni haalullaji cokor ko mbiyatamin allah ko gonga ko goto ko, beele ɗum ko gonga e ma walla ko yano. ɗaalo wiɓe bal wona yano, bal wona fijirde, bal ɗaccukay wona yewtere. rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fadarahun. jeyi on kay ko jeyɗo ndi leydi ndi koɗɗon, jeyi on ko jeyɗo o asman jimɗo e mon, ko on jeyi on. te min wonde ko goto, kanko jeyi on jeyi leydi ndi, jeyi asman o, wonde ko noon woori min komi seede e ɗum, min komi daraniɗo ɗum, komi cettiɗo ɗum. ɓe mbimo ibrahim joni noon a felliti lundade, a felliti haɓede, kono ma tawɗo ko minen jibinma. o wiɓe wotallah, mi wondiri allah, so tawi ko sanameji monɗi capportoɗon kam, maɗi mbaɗam hunde walla maɗi kanɗinam, la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudibirin. mami fewjanɗi feere, mi andina on, mi andinaɗi ala koɗi ngoni, gandon ala koɗi ngoni, ñande on tawa. somi dawri joni waddeɗe ko boni on kaɗat kam, kono somi dawri waddeɗe ko boni on ngala ɗo, ɗi mbawa hadde, on mbawa hadde. ñalawma goto e ñalawmaji julde mabɓe ari, hitande fo eɓe mbaɗanno ɗum, ɓe mbaɗa porminade biye sorti. subhanallah, aadaji heferɓe jaltugol ñalawma fof ɓe jaltida kamɓe fo eɓe noosoya, rewɓe e worɓe noosoya, eɓe mawnina sanemeji, wiye ñalawmaji sorti. rewɓe e worɓe jalta ene noosoya, ene ñaamoya, ene jaroya, ene mbaɗoya ko welani allah, ene mbaɗoya ko weli ɗumen, mbiye ñalawmaji sorti. addama ha e leyɗele julɓe, ene waɗe e palasuji, ene waɗe e geeƴuji, ene waɗe e lesmaje. addama ha e les Fuuta Tooro, ene waɗe e lesmaji, ene wiye sorti. aadaji heferɓe gila e zamanu nabiyullahi ibrahim, ɗin aadaji ngari ga. sa haali yimɓe ba mbima ɗum ɗo ko kesum, ɗum ɗo de wona kesum, koko ɓoyno. ƴeewe ɓeeɗo no mbaɗirno sorti. ɓe waɗoɓe sorti invitation,
invitation kaɓɓugol basuji a sorti jaltugol caggal wuro wona hakkude gure e hemon waɗoɓe ɗum gandede wona kesum sorti ɓooyi waɗede sorti ɓooyi guila zamanu ibrahima kala mon jiɗɗo tawtorede to namaruud waɗete to kala jiɗɗo waddede to fedde namaruud watte to so tawi o ñemtini sorti yo ñemtin namaruud gandede jeyno sorti ko namaruud e yimɓe mum gayde jeyno invitation ko namaruud e yimɓe mum toon ɗum fuɗɗi ɗum ɗo hesɗani woto ñemtinen yahudiyankoɓe ñemtinta ko bandum en enen ñemtinen ibrahima nabiyullah ibrahima ñemtinta ɗum ko nelaɗo sallllahu alih wa sallam nde goto men waɗi sorti fo yataw ko daaka nde waɗi sorti fo yataw ko hajju ñemtino e nabiyullah ibrahima nde waɗi sorti fo yataw ko ɗaɓɓoyɗo gandal kono goppe sorti musique aji goppe sorti ceene goppe sortiji musique aji welani allah welani nelaɗo allah welani ibrahima ɓe jalti kamɓe fof ɓe mbaɗi sorti ibrahima noon fa jaalahum jusasan illa kabiran lahum o naati ɗo sanemeji ɗi gonno kanƴi fof o soppiɗi ha laaɓi o waɗiɗe taƴon so wona sanam mawɗo o ƴetti jambere nde o wakki sanam mawɗo o laallahum ilayhi yarji'un beele so ɓe garti ɓe garta ɓe kaltita e makko ɓe garti wuro ko yewnogo ɓe garti ɓe tewa ɓe paati to sanemeji to ɓe tawi sanemeji fo ene coppa ene mbaɗa ƴelon pecciti noon mawɗo o ene wakki jambere kañum goto ene heddi ɗum hawdere nde haawiɓe hundere nde bettiɓe ɓe cikkano neɗɗo ne jogui cuusal wadde ɗum naam no fenade heewiri doole pop so fenade ñalli yaade waali yaade وللخلق رحمة واسفة صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة واسفة يا رسول الله صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة واسفة صل يا رب ثم سلم على من للخلق رحمة يا رسول الله كيف ترك رقيك الأنبياء يا سماء المدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا القطب المكتوم أحمد بن محمد